7 sirmaaji 30 woni Dakar, laamorde Sénégal, waktuuji 2 fawi en to Paris, laamorde France. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde, jam Allah waale mon, bisimilla mon e ley kabaruuji ɗi ko ɓuri heen teŋtude e oɗo subaka aljuma. To leydi Mali, saare Jafraɓe no woni e uddere kuliyankooɓe JNIM waɗi jonte ɗiɗi hannde. Ɗum gila konunkooɓe tuuma warngo ko ɓuri siwileeɓe 20 ñande 12 lewru ndu ngonɗen. Wonaa nguure, wonaa cafaaje, alaa ko naatata, alaa ko yaltata e nde saare. Ɓe noddi laamu walla ɓe, ma en keɗo seedaagu gooto e maɓɓe e fuɗɗoode kabaruuji ɗi. E to leydi Niger, naamɗe no ngoodi, semmbe konunkooɓe koko usti, walla ko semmbe kuliyankooɓe ɓe ɓeydi. Ko waawi wonde fuu, e nder balɗe ɗiɗi, alet e altine faltiiɗo o, ko ɓuri soldasiiɓe 100 mbaraama. Ɓe fuu ko kuliyankooɓe njani e maɓɓe, ma en tesko o alhaali. Sidi Ould Tah, nannge nde innde no feewi, kanko woni cuɓaaɗo hanki wonde hooreejo Banque Africaine de Développement, bankaaru toppitiindu ɓamtaare Afrik. O ko jaagorɗo kiiɗɗo halfinanooɗo faggudu leydi biyeteendi Mauritanie, ko ɓiɗɗo ndi leydi kadi. Golle keewɗe no fadi mo e o sahaa mo Donald Trump, hooreejo Amérique, holli ustude jawdi Amérique e nder Banque Africaine de Développement, kono kadi waylitere alhaali faggudu adunaaru ndu. Tedduɓe, bisimilla mon. On calminaama, on njuuraama, on njettaama. Bisimilla mon e ley kabaruuji ɗi hannde aljuma laaɓɗo laɓaaɗo. Toon to leydi Mali, caɗeele ɗe ina njokki wonande hoɗuɓe to Jafraɓe, diiwal Mopti, hakkunde leydi Mali ngonɗen. Jonte ɗiɗi caggal maayde siwileeɓe ko ɓuri 20, wuro ngo ina e uddere kuliyankooɓe JNIM. Hannde naata yalta alaa e ngo wuro. Hoɗuɓe heen ina nguuri caɗeele teeŋtuɗe e batte nguure haa e cafaaje maɓɓe. Eɓe noddi laamu ngu nde wallata ɓe, ɓe njalta e ɗee caɗeele. Keɗoɗen seedaagu gooto e ɓiɓɓe wuro ngo. Gɛlɛya min b'an kan, embargo in de gɛlɛya de don quoi. Parce que an ka tulu banna sisan, fɛn fɛn ye. Caɗeele amen ko wonde e uddere kuliyankooɓe, sabu min ngalaa hay ko min ñaami, hay cafaaji jooni no ngakki e nder farmasiiji ɗi. Hay gooto waawaa naatde, hay gooto waawaa yaltude wuro ngo. Miin kaaldoowo e maa o, miɗo heyɗi, mi etiima kala ko mbaawmi ngam heɓde ko ñamminimi ɓesngu am, kono mi heɓaani hay huunde. Konunkooɓe ɓe ngaddanaani min hay ballal gootal. Kala ko woni ɗo, eɓe nganndi, sabu eɓe ɗo. Uddere nde waɗi ko ñalnde altine ɓennunde. Eti ɗum, tawi ko piiji nguura ina ŋakki e wuro ngo. Yiɗde amen ko rokkeede ko min ñaami. So tawii min mbaawi walleede ɗum, ma moƴƴu. Alaa ko min njiɗi so wonaa yo laamu ngu wallu amen, sabu ngu jaɓaani min njalta wuro ngo yiiloyaade ko min ñaami. Haa hanki, nayo e amen yaltunooɓe yiiloyaade ko ɓe ñaami, kuliyankooɓe nanngi ɗumen e laawol. Min njawaani hay ballal gootal. Miin e hoore am, mi alaa hay huunde, kadi ɓesngu am alaa ko ñaami so wonaa gosi seeɗa. Miɗo jogii debbo e sukaaɓe tato. Minen keyɗi, hay miñi am ñaamaani hay huunde hannde. Mi nawnii mo gosi seeɗa ngam ustude heege makko. Gooto e ɓiɓɓe to Jafrabe, hakkunde leydi Mali, diiwal Mopti.